Mamadou Mamoudou Demba Dieynaba Ouma Kala Souley Bamba Boukar Lédien Jeydo Bonnara Sawmu Dramani Seydi Bou Modja Jeydo Bonnara Jeydo Bonnara dañi renda holiyo malla ye baki Andiamo. O kamen kaydo en mom ten julam de. Era anyama. Yoni? Atiro. Yoni. Komi kenyido sel. Mi ila su haba bengi don bidol do. Wonne odo dumun ham belti weltare. Tindi tinnam midi en ham belti en welama burti. Be mbatti addu hay so be jeyno hen. Dum non yida so mi gido am ton. Ay men kay mi tarbata. Ay mi yahan joni. E non ha den tam. Cem, tinnani. Tinde tenkidi? Edi melior? Non jotto dem tinno non. Ada jotto dem tinno non. Certo mi wawi tindema e tankigol. Ay tinno me tangol. Dum no ngari. Daro do en. Keddo Mariam tinna nen tindul tangol. Wat bamta dane ma haybe fo na jara ses. Suko gor mede wir ena yaba baba mum kala ko wadana dumi cukkago. Babu wi lelo gajjoda. Don tan babu o jodi e redu mag tanuruki. Babu a wari kam babu wi ko dumburi famdude ko bana mam e cukkago. Suko wi babu yafu min deki mi andi hay gorwa way yobdi jinnadu mum. Fobanewo. Jamwal, okay. Wale den ban nawal Jam ya fada mi den de on suko goru en on rena sukabe on jewan non be tere no be den ki. ko jaari jallude no kambe do Ayisi. aha badda e gol Mawdu jam e fada mi ara won ko jejjilme ga. o debbo non ko mo ay o tigi no haldano e mojjina nim tawri no o tigi Ko ndismi ɓooyi kono ha joni mi ɓesnani mboɗo sikki tan jara wona ɓesnowo kono kadi mi yiɗa nawlirdemo woto mettinde joni kam mi anda fo no jogormi wadde hami seera e ɗe caɗele May so rada sel. mboɗo selli ko tampere tan gonnomi tampere tan Eske Allah ndaw ko hawni min mboɗo wonde caɗele mi jibinani taw gondiɗam mboɗo anda yiya ɗum dani ndaw ko hawni ndeke caɗelam gasani mboɗo sikki ko kalnaɗo o wawa jibinde o sikku somi nani ɗum min ceerat mboɗo yiɗi ɓiɗɗo kono kanko jinmi dañjude joni hol feeram Assalamu alaikum.
kunju gayde mbaɗa tampere mbaɗa selli aɗa selli ko kadi juuɗen leppi mbaɗa tampere jam tan bisimilla bisimilla mbani mba bisimilla ngaram de ko haalne wonde joom suudu men heptima jamma hanki ko mbiɗa o aha kay o heptima aha ko mawɗum o daɗi ko baɗum alhamdulillah eyi yo Allah wonu barki amin amin eyi ande weltima amin amin ay mbimi kunju nam mboɗo ñaagui on duwaw wow beele min Allah hokkama so ɓinguel gotel e gurdamam min noon musidɗo gayde awdito o haala ka jinnomi haalandema no feewi eyyi saabu ɗum ko joom suudu ma o jaara ko neɗɗo moƴƴo te wuuro ngo fof kadi en setti wonde oɗon jiɗodiri e hunde fof noon ko pulaar wiyata ko heɓete ko e caggatagal soko min o nandanimi e debbo jibinowo so tawi no wonino ko sagam a ƴewanno debbo goɗɗo takka ɗon beele Allah ina newnanma sukaɓe a haali ɗo haala moƴƴa kadi min mbiɗa andi ka guiɗam ko jaam tan jiɗanɗa kam e kono noon jaara mi yiiɗa nawlirde mo gati mi yiiɗa musnude ɓernde makko sino tan ko moƴƴata hokkanno ɓesgu tawa hande huufi reeso ɗum noon ko duwa to ñaaguimo eyi affaire nawli ko awɗo saaha jombiɗa muñi ñaagui duwato moƴƴi ɗum noon mi nani eyyi ɗum noon gayde mi a jarama Allah jarama aɗa jetti aɗa heddiɓe eyyi eyyi kunju jarama habi mbaɗɗa selli mbaɗɗa tampere mawɗum ni jam tan kay alhamdulillah hande kam no mbaɗa yidde cukalon ni welanno tan ko tawde jogui goram bebbe kono Allah addani taw kono min noon kono fittana mboɗo yiiɗi yuppandem mboɗo jogui miijo e ɓayda dañani jaharo seremɓe walla jaaha kadi to banggal docteur ko gonga ni ceerno woni moƴƴi kono abbade kadi e banggal docteur eɓe ne moƴƴi gati enen rewɓe ene eɗen duwa membade so tawi joni ko gorko wiye yo nawlir kono debbo kam duwa tan ko membade e docteur eɓe membo e seremɓe ko ɗum wonno miijam yuppandema e fawtade hen kadi noon so tawi ƴeewa kadi hay sino koko wayno Bouna Samba ndiya en ni ɗum kam sabu wonko Allah arjiguinma hen may surtout sa wiide jeeya a jarama min salmini eyyi kay jara est ce que Allah hono neɗɗo wirata debbo yo yaato worɓe jananɓe tawa saabi ɗum tan ko yilade ɓesgu fijirde ko Allah haɗi ɗum ete wiyama ko ɗum addata ñaw sida min kay mi jokkat safarujam Allah ne wawi hokkude mi ɓesgu tawa mi jamfaki joom gallam emi wofani yamirore joomum sikki ala ko ɗum ni ɓuuri wonde nden kam e ñabbuuli bonɗi kaaleteɗi hande ɗi bandiraɓe mi salmini on mi bismima hoɓɓe ɓe e inde wuuro ngo sikki ala dental men ngal ko moƴƴal gati caggal dewal Allah ko cellal woni afo ngaalu miɗo ñaagui goto men kala nde waɗata hakkille mum ko haalate ko so en paami ndewiniɗen ɗum beele eɗen naftoro joni kam en batti foof e juyɗandum men ɓe on jarama mi ɗacca konngol e docteur Sad bandiraɓe ko ardi fof mi salmini on ko gonga eɗen nananno ñaw sida e caɗele muɗum joni eɗen jiiɗi hollirde hen gueɗe ɗiɗi goo holko addatambo ɗiɗi holno renorte sida ene heeɓire pemboroɗa laset gañoɗa hen tawde wonde sida goɗɗo femboro on laset sida ene heeɓire o noon ko wayno pingade ko wayno sokade cokoɗa walla pingoɗa tawɗo wondi hen goɗɗo sokoro ɗum walla pingoro ɗum no ardi foof ene hokka on ɗon sida en heɓoro gondigal debbo e gorko so tawi wona mabɓe gonduɗo hen en heɓoro sida ko ɓuuri labde ko tan pour ha mbawen enen foof famde kala no ardi jokkodiral ƴiƴomeje kala no ardi hakkude neɗɗo e neɗɗo ɗum ene rokka sida tawi wona mabɓe gonduɗo hen joni pewɗen ko holno sida renorte so tawi wonka hoolaki hen oɗon mbawi yaade to docteur ƴeewon woto femboro so wona layset keso
woto hutoro ƴiƴam ɗama hoolaki cellal mum so tawi aɗa resa walla aɗa rese oɗon ko yadata docteur ƴeewon ha laaɓa so tawi a sikkitima cellal gondiɗo maɗa oɗon mbawi wadde bariyel heedo ko adi bandiraɓe soɗon mbawi kulon Allah si damoɓe kalata ɗo ko hay hunde ko Allah haɗi en dina so en ɗowtaki yamirore Allah nde hay goto anda ko jogoɗen ñawde heedoji ɓe kalata ɗi fof ko hay bugunde e te ko kanji ɓeydi fijirde nde gila rewɓe ɓe gandi so tawi heedoji ɗi mbaɗama ene kaɗa ɗumen sowade goofi ɗi ɓeydi ɗum noon ko anduɓe heefereɓe gaddi emen kaɓire ɗe en gandano gam nandude emen keeferu so tawi ko gonga jiɗɗon enen fof en dentat nodden yimɓeɓe e kulol Allah ala ceerno kadan jooɗe min cohluma bandiraɓe mi salmini on mi salmini joom wuro ngo mi salmini docteur o mi yetti ceerno men katante mo ganduɗa siftini en diine men rentini en goofi haala ka firtani wurtude e goofi ala ko gandal heeɓi ɗon no hani ƴewdo waɗe ina moƴƴi on jarama koɓe jaho golle joni ɓoyata eyyi min gan jinno wiidem tan bato nguɗo hay hunde ala paami hen te ko haala fof bolle puyɗe haala kecce ɓole so wona ceerno katante on goto haali ko waɗi fayida heddiɓe kalda tan ƴewno gurde yimɓe min somi andi ɗum ɗo koyegam darata ko ɗo hen haade fof boni min kam ceerno Mansour min annata tan hawɗi mi waɗama wiide noon an ina wiye ko jaggu ngol filmde an kala ko haala e gandal a yeddat taw ko ɗum kan haala kalta min kam mi andide ko wona janggude woni filde e kannen ɗo so wona ɗum ɗo mbata yimɓe ɗum noon mi salmini galle ma Mansour ko batta ɗo kam ƴeewa hôpital min wara toppaɓe ara o refaɗa aɗa jeeɗa ɗum moƴƴi ko bono tramde gis fof eyyi mbima mi sari mi ara ande hakkille ɗo fewi ko ɗebal nandu si Mansour kiidu ba fangal Kumba Diallo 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 ijam Mansour ko woni bacce yan kam ko woni hakkude Ibrahima e Kumba sakana aran ɗum safrude e tene jogui wandira muɗum worɓe joguiɓe werlaji fodɓe arande ɗum min gam wona ɗum hawimi min hawimi mande Kumba rafa sakana aɗa hôpital te jamma ñalam mbuɗi jom hay hunde la ngakki e ɓandu makko te Ibrahima gadɗum o ko musidɗam mami wajomo yo woppu jolnude rewɓe ɓe ndesa e warala makko te en jiimoɗo joni kanko yani hen wol gonannoɗo goɗɗo joni ene wawi yaade bonne inde makko haala hen ko wodani a famani ayi ene wawi aɗa andi Kumba ko jontude resede ete ko diwo mbiɗa andi hey aɗa andi Ibrahima ene foti resdemo eyyi min faami ene wawi taw ɓe gaari ko wadde ƴewdoji beeteɗi ɗi holɗi ƴewnoji i ƴewdade mawgal ñabbuji sida tinno accinam kaɗa haala mawgal ñabbuji ko heegue sina neɗɗo ne so ari aɗa resa debbo aɗa ha ƴewdi o sida so aɗa resa debbo hay poɗɗa ede ko jinna mum mbiya aɗa yiɗi ɗum min ko ɗum paammi
kono yaade ƴewni o enen ko naade fof ma pakitiren min so wotti mami yaha to docteur eɓe mboɗo ƴewdo ko wiite sida mi resa debbo mi hayri resde nden noon ko gotal mayranmi o kecce an hay goro wawa haaldema accanam kan haala min ɗe gueɗe natta e majje ɗe gueɗe natta haqqille ma hay goro wawa haaldema accanam kan haala ma won hitande joni ko Mansour ɓamtuno joom suudu denɗum maynoɗo saabu rafi sida kanko noon o femburino ko layset mo femburino gonduɗo e sida gaañi hen kanko no gaañi hen Mansour ɓamti Faty Kane kono jaɓano holkisade so tawi omo wonde rafi o denna mode ko ni rafi mon o fuɗɗorino tewol wiɓe ko sida wonduno so tawi noon ko daɓɗo Faty kañum nen raaɓimi min noon mi andi mi boorama min noon gallam boni nder masir gonɗa ijam may surar sel mbiɗa hatti hooram no feewi mi teskini mi guildismi Faty Kane guil naɓɓannam ndu mboɗo yewi ɗum no feewi ala sago mi yami wiye ceerno Katante mi wiye wonnam ƴewngal sono ɗum haqqille mo deƴata yaaden ceerden moƴƴi kono noon waddor hen docteur e ɓen hay min ni ɓannam ndu mboɗo hatti ɗum ɗeɗo balɗe fof kono noon mi waytoraki e goto Ibrahim mbaɗon kan mbaɗon tambe jam tan min ɗo jaam addimi ga e oɗo dumuna mba hatti ɓanndu ndu no feewi teskimi noon gila nde desmi joom suuɗon lembel ngel guel nemi hatti ɓannam ndu ɗum noon jimmu ya ƴewanam eyi ɗum addimi ga ƴewat ɗum ton kadi min e gorlam konin sowona kayru wonɗo aɗa wonte ɓerde darinde jondi kadi rafi keɓaɗo e debbo rafi o noon an e rewma ɗiɗi ɓe fof ɗo gondi hen rafi on tiiɗi hoore kono hoto huɗo ko Allah jogui cellal mami rokke ñagude Allah kono kadi sa yeehi yaato docteur ko docteur jeeyi rafi o sa yeehi noon yaltini goroje tati daneje cakkoɗa kadi kebbina juulu e oɗo saaha kono fayni wayi ko ceerno Katante ko hen gatte sa yeehi momoɗa hen ha ɓanduma hawra suba kay kiki hande gasi foof hay batte min namdakima moƴƴimi tan ko daña jaam sa yeehi noon tinno hebbin dewal Allah noon hebbin dewal Allah a jarama ibone ko ɗum woni farkal heƴo en mborama ar la ilaha illallah heƴo farkal ɗum ko woni en mborama ko jagguma jaggu wanni hoore wanni falmi noddo ambulance mi ara la ilaha illallah
fewno hoore nde fat kam hey la ilaha illallah allo gonmi ko orleya galle maysul ngar ngaydo joom gallam ko yani jonjon sallan keñode en bon la ilaha illallah ay jaari Maysour to yeehi ko nayi Maysour ko de oppata en ɗo oppata en ɗo ke tawde hay docteur ɓe mbi ko dabɗo en wawi wonko docteur ɓe de kañumen kaali on ko mbi he par ce que mbi ɗum ɗo ñaw on e jagguma ko juuti taw liɓanima ay frati jara gartide hakkillaji mon ɗi keɓen golle Allah ko gonko Maysour yeehi kono noon gande wona ñaw woni mayde gartide hakkillaji mon dede ay gasante wona ñaw woni mayde wawi ñaw mo oppotade warat ay jaari batum boye Maysour hanade boye ko gonga Maysour yaari ni pour ko tuwonede batum hana waɗi ɗeɗon batum jeeɗo bonnara jeeɗo bonnara jeeɗo bonnara mamadou mamoudou demba dieynaba ouma kala souley bamba boukar leyden jeeɗo bonnara sawmo dramani seydi boumor dia jeeɗo bonnara jeeɗo bonnara dañi renda holiyoma allah yeebaki nangue fuɗi lampaji ñifi mbiye ceyo ko kasi pullo inna